Ame Alpha, elle chante, warɓe hanki nana circle président to ƴiƴam yaɓe pop no tapis rouge mette woyni piikam o bribe meji ɓe laamu yaɓata chaque jour rappeur uji complexe yoɓe jinaɓe goya chaque jour complexe seeƴi mijotaɓe ɗo jiya pop ne change fijoroɓe honneur haaɓe teɓe gam leydi ne change racisme esclavage no plaque nder Alabama 2019 yes weekend biram Obama dental wayle leydi yettin ɗum ne bama zis newi ala santé ɓuuri bonni kotin joƴƴino goɗɗo waɗa pose rutto ala Putin sengu maki gila joni yawa ndema noskaɗo hoɗɗe ɗooli maya tan koye kiram fode dogen caggal euro dollar e caggal diram mayi frère amma tiram wonko buuña yo bonnu indam wat selfie snap pour ta liberté 2019 yo won prési piram